sallallahu alayhi wa sallam abrakuhunna o wi ko ɓuri wadde barke mabɓe ahsanuhunna wajhan ɓurɓe hen moƴƴude mbaadiji wa aqalluhunna mahran tawa ɓuri hen famɗude taŋi ɓen ɓuri wadde barke ɓen wi ɓuri wadde barke kono ina dagi kay kono kayne dagi kay heewa ko ina dagi kay ene dagi kay hay so tawi heewi hay so heewi yo innire teŋe yo taw inna ko teŋe tan wata waɗe dewgal kay woto waɗe dewgal hay hunde ko adi kumal mum kono so humama hankadi haala ala ko jom suudu ma ko mbaɗɗa toon fof ko jom suudu ma esiraɓe ma ko jinnaɓe ma ko dokkuɗaɓe fof ko jinnaɓe ma tawde dewgal waɗi humama kono so humaka taw hay hunde dagaki de gardina toon joom defte en ɓeene o wi joom defte en ɓeene yoɓe janngu defte maɓɓe yoɓe janngu tan defte maɓɓe yoɓe kippit defte ɗe ɓe ndaara heen wata ɓe gonde addu ɗum jahiliyankoɓe ɓe so tawi dewgal da waɗe o wi dewgal sone waɗe so seere ɓe kippi defte mbi no aada wi naam mbimama ɓe no aada mum waɗata aada no wi deftere aada kay ko rewɓe nayoɓe janggiɓe ɓe jangi ɗum ɓe human binneɓe ɓen ala ko ɓe janggani toon sa wi ɓe jangi kaale deftere mum mbima addu ñumbordi ina windi to maɓɓe to ene toon windi addu ñumbordi en ɓe mbima yaddu ɗum addu cancordi ina windi toon addu bula boomi ɗum ina windi to deftere maɓɓe addu jorare ko waɗirte ɗum nafoje mum ɗum ina windi toon addu hay goto adduji ɗi hay goto anda no foti ɗum fof ko ma adde ceerno one oto yantu e on addu so wi addu nduwordi gadde anonne kadi nduwordine ala e deftere he geɗal jama ala e deftere he jama kay lawol mum ala e dewgal jananal lawol mum ala e ngal dewgal ala e dewgal jananal inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ɗum waɗi nduwordi en geɗal jama en geɗal kinde noddinoɓe en base jama en ɗum fof ko fenade so aada fuɗɗorima jama so fuɗɗorima jama so yalti duppat wuro so yalti ɗon duppat wuro pirten tan ɗi aadaji sabu kala ko mbaɗɗen hen ko mbaɗannoɗen ɗon ko so sunnane yettoyta ko Allah noon nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun kala ko watta hen ko mbaɗannoɗa ko yettoyta ko Allah so en tinnima en pirtiri ni sukaɓe men ɓe dañanno ndesri accito caggal to yimɓe ko ujunnaji jeegom tan mbiɗa acci toon ujunnaji sappo omadi acci toon ujunnaji sappo kono noon sukaɓe yontuɓe pelle ɗe eɓe nela e makko eɓe jetta Allah kamɓe fof ɓe ndesi cikkatano soɓe ndesa joni ɓe ɗaminaki resde joni ɗo e duuɓi nogas ɗen nele miɗa heɓa mo heɓa ɗum e mabɓe nde wonno ittama ko ɓittanno fo wi hankadi ɓe ndesi wonnoɓe ladde ɓen eɓene garta tan eɓe gara ɓe ndesa nde wonno ɓe gandani ɗum firtoto enen noon mbaɗiren ɗum tan Allah ballen koye men ballen julɓe ɓe sen tinnima e ɗum bojji mayɗo ɗum kam pirten ɗum haalaɓa bojji mayɗo sunno rewɓe sinno rewɓe ganduno ko woni hen ɓe mbaɗata ɗum sabu kala nde rewɓe ndendi gulli goyi mayɗo ɓen rewɓe malaikaji garat kalda e mabɓe ina mbiyaɓe holmo kaɓoton holmo cekanɗon holmo mettinan ɗon ko Allah ne Allah jeyimo ko malakul mawti ne ko malaika mayde ne on de nelano tan on de ko nelaɗo tan ko niɓe kaldirta e mabɓe ɓe binda ɓe koɓe malkisaɓe koɓe yimɓe jeygol ko toon ɓe fayi e dow bojji he kono sinno ko ɗum tan o wi sinno kadi ko ɗum tan soɓe kaɗama ɗum moƴƴani ɓe cali ɓe goppete kono wona ɗum tan nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi en
sallallahu alaihi wasallam yen kala nde rewɓe mo goyi maayi kala nde rewɓe goyi maayi ɗo wonata koye lebte maayi ɗo wonata koye lebtede soɓe deƴƴani koye leftudemo tan ɓe goni andi kay sa yurmima neɗɗo ha aɗa woya ɗum sinno a anduno koye leftude mo gonɗa a waɗata noon sinno ko goɗɗo habrunoɗo sinno kadi goɗɗo habri ɗum wiye ko haala deftere tan ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam habri ɗum ina to defte hadis te nanata defte hadis to ɗum noon bojji maayi ɗo tinnoɗen kadi goppen ɗum jalten hen jalteni muɗum onon rewɓe tuuɓe o masala tuuɓe o bakkat ko woni hen ko teskaki julde teskaki korka teskaki golle moƴƴe kala debbo goyowo maayiɗo ñawore mum ko yaade tan jeygol ɗum en jiɗa ñawede ɗum o wi en jiɗade ñawede ɗum yo Allah dandu en so ɗum yawti ɗon yawti calmodiral rewɓe e worɓe jungo e jungo ɗum kadi ndentoɗen en kalin ɗum hanki ɗum ɗon windete ko kaare kaari jindi inde kadi jalten hen taƴodiral hakkude julɓe e ceekol hakkude julɓe ɗum ina haɗa kala moƴƴere nde heɓoto gilay ndiyam gilay jam gilay puɗi gilay jahoori kala tan nema garannoɗo taƴodiral julɓe ene bonna ɗum soɓe kawriti tan ɓe gonti neɗɗo goto jiya Allah rokkaɓe fofof kala koɓe donkuno Allah rokkaɓe ɗum waɗi noon ceekol kam hankadi ñooten ɗum sabu Allah e nelaɗo mum pirten ɗum e ɓerɗe he ƴeewen ko yawti ko yawtida e ko yawti ko heddi ko woni yeeso ko enen fof ndenden jaafodiren jarlodiren jitten wirgalloji ɓerɗe ɗe jiitodira jettodira ha wuro ngo wona konngol gotol en jiɗi noon ko yaawi hen yo fedde darano fedde l'islam tuggude duuɓi capanɗe nayyi e joyi jippito ha e sappo e joyi ɗumɗo ɓeeɗo kala nde ɓe dari ɓe mbi fedde l'islam ɗo ɓe mbati ɗum ɗo ɗo ɓe dari ɗo ɓe jiitodiri ɓe dari ko ɗon sirru Allah iwata innalaɗo sallallahu alaihi wasallam jippoɗon e mabɓe rendina ɓerɗe mabɓe ɗe ɓe kawra no ɓe meeɗano hawrirde ɓe daña pellital e moƴƴinde ngal ɓe meeɗani dañde ɓe daña peewal e anje pankare ngal ɓe meeɗani dañde ɓe jogo sembe no ɓe meeɗa jogorade tuggude capannayyi e joyi hay sappo e joyi ɗum so woni neɗɗo goto wuro fof woni neɗɗo goto hankadi hay hunde tiiɗani so wona moƴƴere so ɓe ndendi noon seeremɓe ɓe e mawɓe ɓe ko ɓen goni hutortoɓe ɓe ɓen kala no jiɗi yo wuro ngo wa ɓe mbiya ndenane men ɗum ɗo min mbi ɗum yo iw joni nde oɗon ndene gesa banani no mbiɗon fof hankadi mon taw tampinta jomwuragu tampinta alhaaliji tampinta Allah waɗan moƴƴere hayso tawi ko jomwuragu hankadi tan ko pelle ɗe pewnata ɗum hayso ko jomwuragu ko pelle ɗe tan pewnata ɗum yo tesko ko haala tesko ɗe no moƴƴi kettoɗon haala ka hayso ko jomwuragu jiɗɗon wadde pelle ɗe ne mbawani lomtade en ɗum min gaccito ɗum de woni ɓe acci caggal so ceekol hakkude yimɓe fedde nde ummoto yaha e keccaɗo ɓe mbiya on baba kaari ma kaw kaari minen ɓeɗo fof taw ko sagataɓe nogas min ñaagui gara kawrita e baba kaari ɓe mbadda e makko so julɗo moƴƴo o weltoto ɓernde nde ɓernde makko hecciɗa o jaɓanaɓe ɗum ɓe jaha toon on haalde ceekol ñoote ɗum ɗon so debbo cuutiɗo ɓe jahana ɗum so tawi ko wayno maayde ɓe mbaɗano waɗete ni
sukaɓe nan ɗo ina gumme gure ina gumme gure he ɓen sonno kamɓe darino joni ɓe kalna ono e jam tan toon no ɓe gollirta toon so mayɗo maayi debbo yahata taw dillata ha worɓe gaynay makko iwa toon rewɓe ne jaha tawa toon fedde nde yimɓe nayo e mumen ɓe mbiya ɗumen kala birtiɗo ɗo yo salmin duwo refta ɗo hay goto joɗotako hay goto yarata ɗo ndiyam sabu enen no mbaɗirten ni eɗen poti ittude ɗum o haalino ɗum hanki yimɓe aɗa wuuri mboɗo wuuri aɗa jogii cukalon enen fof eɗen pewjana cukalon men dawɗo e men fof dawrata holno sukaɓe mum gurdata goto e men maaya woppa ɗon cukalon mum nawɗen donoɗen mo gubboyɗen mo sukaɓe makko gonta yiitu mum gartuɗen eɗen keddude enen sukaɓe men eɗen fewjanta sukaɓe men yimɓe wuro ngo fof tan renda ɗuyaɗo hen tew rendoya toon yaha toon wiyana jaɓa duwa dammirina hirse maaroji ne defe yimɓe ne ñaama tan ni tan ha galle ko wonno hen laaɓa ha laaɓa gaccon ɗon e alyatimaɓe e dow karawal goto fof noon rutto galle mum ene fewjana cukalon mum kon goppon ɗum ɗo kankone yummirakon makkon koɓe ñamata holkoɓe ñamata fo on ñaami ɗum en foti dartindade ɗum waɗi noon ɗum firtama ha laaɓe fof firtama sukaɓe fedde nde ɓe daroto so joom saret yo duwo tan yaha so tawi ko gonɗo e wuro he yo duwo yaha hay ndiyam so giwiɗo to woɗɗi ina jiida e wuro he yo jippoyo toon so weeti o duwo o yaha so tawi noon ko mayiraɓe ɓe ko ɓen o jiidi yo jippo toon so weeti o yaha kono dammuwol hirsetake hay hunde woto hirse ɗon hay hunde soɓe jiiɗi ɓe peesoya soɓe jiiɗi ni ɓe lartoya tew kono hay hunde ko ɗo ɓe goppanta ɓe alyatimaɓe ko Allah rokki ɗumen ko ɓe jaha ɓen dañano gurdi tawde en ƴeftataɓe battene ɓesguji men wata en ñaam ko babiraɓe maɓɓe gaccanno ɗaccannoɓe wona lawol ɗum de wona lawol en battataɓe ɓesguji men en ñaami koɓe accirano ɗum firtama so Allah ɗum ɗo fof yon ganda firtama ga fof de ko ɓenni funnage mum ko fof gila ɗo haalore fof firtama rewɓe janayseje ɗum hamma yi joni cente ɗe maayi koɓe dartoyten holkoɓe lartoyta hen wuro kay so tawi koye wuro he mayde waɗi rewɓe janduwo rewɓe ni mbawi yaade nduwo kono wuro e wuro kono ha wuro e wuro yo won tan jiidaɗo yaada e joom haram mum ɓe jaha ɓe nduwoyo kono jiidaɗo omo jiidaka yimɓe fof ndenda tan mbaɗa maalde ndewa e lawol ene jewtiya ina kala ko toɗɗaki ɗumen ɓattima caggal wuro tan daro ƴeewa ɓurɗo welde dande je fuɗɗo boji ala fuɗɗo boji an fuɗɗo andi ko fijirde de ɗum ko fijirde maayɗo hunde nde ganduɗa Allah woni koye siftinde ina waajo en nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi nde sahabaɓe mbimo tawi omo yaadu tawan kadi omo yaadu ɓe mbimo holko gaccirta min o wiɓe taraktu fikum wa'idayn mi acciri on waajotoɓe ɗiɗo annatika wasfamita kaalowo e deƴƴuɗo ɓe mbimo baajotoɗo kaalowo kay min gandi ɗum baajotoɗo kaalowo de min gandi ɗum holi deƴƴuɗo baajotoɗo o wi ko maayde ko waaju poɗɗo ni noon yimɓe ne pijana ɗum ina defana ñaama ina jala
jala ina jewta ko andaka tan alaɗo haaɗi wadde fof firtima to Allah haaji inchallah firten ɗum ha laaɓa kadi ha laaɓa ɗum darne ngesa sunna gawri mum remante huɗo aada e bida to gasi noon to gasi remede ƴeewen fedde nde renana en ɗum beele ina hisa beele aba hisa to ngesa renaka ne wawi ñayede ne wawi ŋoñede ɗum fof ko ma firte ɗiɗo woteji woteji en mbiyaka wata en mbaɗ ɗum kono noon tesko ɗen enen ken julɓe maayoɓe dañcaɗi ko wuro woto ko enɗam koddigal ko ɗum enɗam diine ko enɗam tijaniya ko enɗam ɗeɗo enɗameje fof yimɓe ɗiɗo ngara tan ona darta kongu so heeɓi faari ko galle mum ona darta kongu so heeɓi faari ko galle mum ɓe ngara ɓe jippo wuro ngo sukaɓe wuro oɗo wiya balle kam oyo wiya balle kam ko haɗi wuro jogo haqqille mum kono ɓen araɓe ɓe ɓen sukaɓe kamɓe ponno jogade miijo goɗo e mabɓe fof daro fodana mo wallata o ɓe pelmodira yimɓe ɓe kamɓe koye mabɓe babiraɓe mabɓe e kawiraɓe mabɓe e musidɓe mabɓe ɓe pelmodira ɗumen ɓen kaɓa taƴodira mallodira rumtodira sabu tan yo goɗɗo laamu nawa laamu mum galleji mumen an keddoɗa wona ane laamu wona an e jaam ɗum kam mataw fotani wonde mere o wi ɗum de fotani wonde mere haqqille fotani jaɓirde ni hayso laamu hoore ma jaɓani saka laamu goɗɗo ya taƴenɗam ma natira ɗum jeygol ha goɗɗo laamo so tawi laamimani so wirtima ɗo e godoron ina yaha omo yaha a wifat jungo ha tampa o ɗurnoma o wima ko mi yanoma sa tawi ɗum sa tawtimo dar ay natata salma salma ko perong sal to Ndakaaru ko noon jiyatamo tan ko nyande o sohli ɗum o ara o soray bafe ma o ñama bunama o marɓoɗo o maɓɓoga omo darta carte ya weddanomo o laamo sa weddanimamo to hoccide tan o weddoma o jokka haaju makko ɗum haqqilanan ɗum hankadi o wi ɗum de en foti haqqilande ɗum hankadi en foti haqqilande ɗum kalden tan kawren kon darne fedde nde tan so nde darima tan soɓe ngari e ngol ko kangol fedde nde daroto soɓe darima ɓe kalda ɓe kawra onon balle koɗo kaari o onon kaari ngal leegal yo wallu kaari ngal ɗo leegal balle koɗo kaari o aha ko yamirore wuro ngo fof hare ala so yonti beddano ɗeɓe anen onon ne so yonti jehon beddano ɗon keddoɗon e koye mon so wote ari ɓe beddano oya so e paye weddade tawde so hocci o weddotoɓe kammene soɓe beddo carte makko yo mbattumo e carte ɓe beddoɗo ɓe fof yalta ɗum jaa ni foti sabu son mbaɗani noon ɓe mbaɗata on noon sabu son mbaɗani ɓe noon tan kamɓe ko on jiyataɓe ɗo sonaɓe cokli on jiytataɓe ɗo kadi sonaɓe cokli ɗum ni foti ɗum noon enen kaƴilen so ɗum seeki ɓerɗe men taƴi enɗam men ha en ndumtodiri en goppodiri andi kay hay sen kawri jama duwaw men yahata nafata jama ala ko nafi ande ko aljuma wa amma ko fijirleji ɗum so tawi rewɓe worɓe ne ndendana ɗum toɓata ndiyam heɓota wona ɓulli wona haynokku ɗum noon waɗata noon ko wuro ngo ganduɗa leydi ndi ganduɗa keefero ala hen sinno ko leydi nde keefero woni soɓe ndendani bonande haɗata toɓede haɗata ndiyam heɓo nde wonno ɗum ko gueɗal heefere kono fuuta e sahal
kesero ala dola so be dendani bakkaɓe ngol kamɓe fof tan toɓata ɗiɗo lambaji ko ɗum firti ɗum ɗi baluji ko ɗum firti ɗum ko amma ko wiyete daysi ko ɗum kay ko jalkidde hoore mum ɗon ko jalkidde hoore mum juulɗo ɓi juulɗo wiyana ñemtina tuubaɓe keetero juulɗo ɓi juulɗo ina wiya mouhammadou ma ahmadou walla ahmadou ma ali ma aboubacar tan ina ñemtina tuubaɓe ina fiya bawɗi tubakoɓe ina gamri tubakoɓe kanko e rewɓe ɗum ɗo kono waɗay wuro wata ɓe ɗamino ndiyam tawde keefero ala e nokku he ɗum wona ko men jaltinen ɗum goppen ɗum ay matam nana ɓuri wonde tubakoɓe ɓuri ɓallade ɓene kono firtama toon haalaɓi matam ni nana firtama toon haalaɓi sukaɓe yo goppu ɗum kono wonno ɗo ɓe nanga lawol ngol lawol tijani ko lawol moƴƴere ko lawol sa nangi a hisi e kaɗeki mayde a hisi e nange ñalawma darga a hisi e namdotoɓe gabri a hisi e gacce ñalawma darga a hisi e yawtide sirari pelema anene laaɗo Allah koddoyta ɗum waɗi noon tedde nde kam wata hay goto e mon heddo wona nanga lawol ngol enen fof jehen jama enen fof ndenden wonɓe ɗo ɓe mukaddameɓe ko ɓen lomtiɗo Cheikh Tidiane kala nanguɗo tawde a rokkama kamɓe ɓe gonduɗa ɗo ɓe ɓen goni Cheikh Tidiane lawol ngol ceerno goɗɗo hen ala wona Cheikh Ahmad Tidiane nokku fof noon wonata ɗon Cheikh Tidiane on tan woni Cheikh Tidiane ɗo ɗo nanguɗani hutoromo tan hutoro gonɗo ɗo no dokkuɗoma o ko nelaɗo kanko jooɗi ɗo ko nelaɗo sa heeɓi hutoromo Cheikh Tidiane tawmaɗo ɓerde makko ɗo ɗum ni waɗirte tawde noon ñawli joni on kalne lawol ngol tarɗiyeji ɗi kala jiɗɗo nangude bisimilla ara ɓe dokka ɗum min accida ɗum e wonɓe ɗo ɓe so tawi ko debbo so tawi ko gorko nangunoɗo wirdani on yo heñu nangita to debbo to gorko wata hulmo huli simme wata hen mo huli simme wata hulɗum to Allah haaji sa nangi simme woppete a nangini laaɗo sallallahu alaihi wasallam iblisa kay woppete iblis hankadi woppete sa iblis na folma a nangtake ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam lawol ngol ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam noon ko iblisa an kay nangto e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam on sanga iblis woppuma haalanɓe sarɗiyeji ɗi ɗon sarɗiyeji ɗi allahumma salli ala rasulillah en kalano inde de indene kono illene ko wi indene illeji ɗi kañum ne ko deftere nde tan enen ka en gayni gilay seere men ngodi deftere no woodi kala ka tawani toon andu wona gonga ñiiri inde buudi inde talki inde fof de hay hunde hen wona gonga hay hunde koy wona gonga ay buudi inde wona gonga ɗum waɗannoɓe ɗum ɓe jinno ko weltinde yimɓe ɓe ɗum watta hen sunna hen battugol ngol harmi goro inde ko noon wayi amma talki noon ɗum ɗon cukalel gondugol e soɗe ƴetta inde Allah winda e kayit mo sa wicci e ndiyam soofa leppa mbaɗa on kayit hay hunde a somrani ɗum so wona pila hen garaji falla mbaɗa ɗum talki kaɓɓa e koyngal makko ko waɗata fof koye dow koye makko wattata kala ko rufata kala ko tuminta koye dow makko kaɓɓanagel inde Allah e dande yummagel walaɓe jiijam ha hande laaɓani taw e jiijam lombaɗo inde Allah ko hoynude ɗum inde Allah
ko hoynude inde Allah hoynude inde Allah wata ƴeewen noon ko ɗum ɓooyi waɗede wata ƴeewen ɗum oren ƴeew ɗum de ala wata ƴeewen ɗum ay haaloɓe ɓe ina gandi ɓooyama waɗede ko ɓooyi mate leggal ɓooygol mum e ndiyam ina watta ɗum nooro ala wonde ɓooyi tan ngal ɓooye ndiyam tan mate ɓooygol ɗum haɗa ɗum wonde fenade ɓooygol hunde nen haɗa ɗum wonde fenade wata wi noon mate seeremɓe wonnoɓe ɗo seeremɓe ɓe mate gandano ɗum ala an nehodir e maɓɓe wata yettoyo ha toon ɓen a andano koɓe jogitino a anda maslaha maɓɓe a anda koɓe jejjinno a anda koɓe ganduno an kay deftere tan nani ko ala toon wata wat ɗum ɓe jeehi ɓe jaade no ɓe mbano ɓe paari ɗum e kabriji maɓɓe ane ko joguiɗa hadema wiide ceerno kaari nelaɗo Allah noon ni nelaɗo Allah waɗanno ni ceerno kaari waɗanno ƴeew mo poɗɗa rewde tan mo poɗɗa hen rewde mo poɗɗa woppude e maɓɓe foftako ƴeew tawi ko ceerno kaari boppa nelaɗo Allah e ƴettu ceerno ba accu fane laada Allah tawi ko noon so tawi ko noon poɗɗa wadde wan noon tan tawde ko noon ɓuranma nelaɗo de ni waɗanno nelaɗo ko ni waɗanno ceerno kaari ni waɗanno so tawi aɗa waɗa wat ko nelaɗo waɗanno ko on wiya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun goɗɗo ko waɗata ko no moƴƴiri ko ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ala hen wudditini kadi ɓe mbaɗata ɗum de ene jogui koɓe mbaɗirno ɗum ni heeje ɗe ko weltinde tan won wadde ɗum sinno wayino noon ne wayno ha joni wonanno ko wadde ɗum ɓuuri sinno wawno wade noon kono wawata hankadi wawani hankadi wattama e sunna ha wiyama ñiiri inde goro inde talkiɗine ko gueƴorde ɗe haɗe ha fanda tan ceerno o kay ko namtori hen tawde ma rokke gueƴorde gal o kanko ne winda tal alay sago kanko no winda tal ɗum o wawi kono talkiɗi yo coome yo rente kam alanɓe sabi kamɓe ɓuuri andude ko kalmi ko seeranɓe ɓuuri andude ko kalmi alanɓe sarɗiyeji ɗi sarɗiyeji ɗi on kalade ɗum sarɗiyeji ko nogase tati sarɗi gadano dokko o yota ko jabiraɗo yamirore sellude ha yetti Saftijani radiyallahu taala onon woɓɓe rewɓe keɗoɗon toon sarɗeji ne kaale so tawi gasi kala jiɗɗo rokke worɓe ɓe onon ne keɗoɗon sarɗeji ko nogase tati sarɗi gadano dokko mo yota ko jabiraɗo yamirore sellude ha yetti Saftijani radiyallahu taala anhu sarɗi ɗi moanal muɗum nangowo yo tawa ala hay goto e laaɓi waliyaɓe gon joguinoɗa soɗo jogui aɗa ceerto Tijani o tan birdata joni sarɗi tata ɓo a juurota ko walimo wona Tijani en ki guurɗo e mayɗo juuroɗa ko annabaɓe sahabaɓe Tijani en koɗo hono maɗa sarɗi nayaɓo waktoyɗi joynawa ɗum to ƴama so tawi gantu ala kala ko sare yamirma golla ko han ma goppa joyinjiɗa ceerno men Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu ko ɓuuri ko neɗɗo yiiɗi yumma e baaba e ɓiɗɗo lomtiɗo mo rokkuma lawol Tijani on nayiɗa ɗum guilgol keerigol jeegomo hoolata ko hoto Allah sabu nangude laawol Tijani nande moƴƴere wonde hen nde mbiya sababude ɗum ya gollu ko jiɗɗa ala aɗe fulde Allah e gollude jamiroje Allah jeeɗiɗa yeddata Cheikh Tijani ko nanɗa o haali walla o golli a añatamo gaño makko a watta ɗum sehil maɗa jeetata pellita sa nangui wirdum ɗumade hen ha mayde tawa ɗaccani jeenayyi pellita kala ko nanɗa hen e moƴƴere ene haale ko ɗum gonga ene hen seeɗa kaalaɗo kala nangude laawol Tijani nelaɗo wi sallllahu alih w sallam defanima ɗum natoyde aljanna tawa lebtaka hasbaka kaaɗeki mayɗa tinnata ɗum siraɗa hewtata ɗum pele ma koye dow balaɓe malaikaji ɓenninteɗa omo defi ani makko moon koddu galle makko aljanna a ala illiyina nene ma kane bamma wiye joom suudu ma e ese dokkuɗoma debbo emo dokkuɗa debbo fo omo defi ɗumen natirde aljanna sababude ma an goto nanguɗo laawol Tijani hay so ɓen nanggani e sarɗiyeji ɗiɗi soɓe julɓe ɓe jeddani Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu sappo a gomnina ɗum a yahata wittude ɗum wittugol jeddowo holno wonirta gonga Cheikh Tijani goto rokkede ngal ɗo ɓural nder waliyaɓe sappo e goho ɗaccata dokkeɗa puɗɗoɗa wirdude sappo e ɗiɗi sahide rokkama taweɗa wawi fa yakrul jumatto dental sa ala gantu sappo e tati nokku nana wirdu hen wiya jawharatul kamali ko jaɓi sappo e ɗiɗi a janggata ɗum sowona e dow laaɓal timmugal
wiyete laaɓal timmugal ko cuɗde ndewa e laawol ene jewtiya ina kaala ko toɗɗaki ɗum so ɓattima caggal wuro tan daro ƴeewa ɓurɗo welde dande ƴeewa fuɗɗo fuɗɗo boƴƴi ala fuɗɗo boƴƴi an fuɗɗo andi kay ɗum ko fijirde andi ko fijirde de andi kay ɗum ko